Jam Production. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Be inde Allah maudo do mami fuddori. Allah jamu baude kanko tagi. Mardo funa hirna waila e fombina. Awman mi tokkini do bacco nula domen. Dum gorko Aisatu be kati jamen. Urna do takle meden baba Fatima. Sunna mako jippi hande bangal. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Bashiru lati ango dami yottake. Suriya on Amariya dami mi yottake. Hamisarwa mala ango habe Amariya men. Bashiru mala ango ainu Suriya ma. Ngam nyam habe yarfu hande do mada on. Suriya Amariya ainu gorkoma. Tawai wai benasta hakkunde modon. On jogate gal modon ha fodde balde mon. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Dum moy jojoni yam hande dami yottake. Dum presidential jam jije laminu. O joni fadi Kongo landa mi yottake. Hami holla seyo tegal Bashiru. Bashiru lati ango dudbe do seyi. Modibbo Bashiru dole mi lela on. Allah bangtu daraja ma Bashiru. Besdan on Borisku an be Suriya ma. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Amariya Suriya poddo mi hofni. Debbo modibbo Bashiru mi sanima. Suriya boddo hande anasti nalle. Dole mi lele debbo woda hali. Debbo gasa ulu nyidere charji. Debbo woda mosirde dum Suriya. Cuftaro derobe nasara Basiru. Dole sei mi lele ayotti debbo. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya. Bashiru baba jesner dole mi lele. Ayotti gorko hande ayabti sunna. Jesner yabi jesner sei mala ango. Motaji fere fere halesdi marwa. Dudbe seji hali ala bi bernde. Awawi jahu hande dole mi sane. Modibbo Bashiru ala besdu riskuma. Ala yaru yeso yeso ha yeso burna domen. Ayyete kalmau be happy ya jamate. Bashiru lati ango Suriya on Amariya.
ami jaɓɓa saaro ango daabe ɓe jottake ala yaafo baba ango Bashiru meɗen modibbo hamman yuguda ala yaafo ndottiwa hajja umma hani dada ango men dole mi jaɓɓe dada ango Bashiru debbo laaɓa ɓernde woda hali debbo jogi diina wawi cahu hajja umma hani dada siperji ayyete kan mawɓe habbiya jamate Bashiru lati ango Suriya on amarya Saro amariya joddi mi jaɓɓi ɓe Alhaji Nasuru goɗɗo gonga yottake dole mi sane baba jesner mi lelima baba motaji Umer yabi Umer ami lela hajja meramu dada amarya debbo pottuɗo dole sey mi sane debbo ɓalejo boɗɗo gasa ulu dada amariya alabi ɓernde ayyete kan mawɓe habbiya jamate Bashiru lati ango Suriya on amarya jotta weti weli hami jaɓɓoya sobiraɓe mala ango daaɓe ɓe jottake yimɓe association fu ɓe jottake association des jeunes dynamiques ha nder duwalare hami ƴona prési hasumi babbetel mi jaɓɓima alaɓi ɓernde hande min ma mi seedi vice président Abdou Siddi fu o yottake ayyete kan mawɓe habbiya jamate Bashiru lati ango Suriya on amarya kesiye Hammadu yaro min mi jaɓɓima Sanser Mamadou Bashiru o yottake mi fotay mi hoyta membre en fu ɓe jottake Abdul Wahabu sobajo ango yottake Sandare so yotti dole mi jaɓɓamo Abdel Usmanu jaɓɓama maɗa Sanda Betires fu damo o yottake Bubakari yotti sannu mi jaɓɓima ayyete kan mawɓe habbiya jamate Bashiru lati ango Suriya